jam gena wali fini wete men nyande mawbar 17 bowto ujunɗe ɗiɗi e nogas e nayyi ina hawre 15 dew hoddayde ujunere temen nayyi capannayi jeegom fergo coñce e taaridi Fuuta Tooro iwdi caridi kesiri hinde toroɓɓe ummi ko e kinde keddiɗe ɗe fof hinde yuɓɓude less arara e l'islam ɗum tagi en nanata hinde nde e nder daari kollitoji iwdi fulɓe tindi men ene cifo Fuuta mbiya ɗum leydi awoɓe e aynaɓe windande nde ina jokki Koɗol Ibrahim Moukhtar Sarr mo ɓokki sarankoɓe e dande Ba Saydou Alassane Mamolli fulɓe duɗal Pular Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallene nder hen